Roman ko en sura 11 aya 13 yaki 14. Kisndam yimɓe na Yahudan ko en. Joni mi metana onon yimɓe na Yahudan ko en. Nde mi lilaɗo to yimɓe na Yahudan ko en. Mi fiyay gabare am dow kugal ngal Allah hokkiyam mi waɗa. Ngam mi waɗa bandiraɓe am Yahudan ko en nana lawliru. Non hisna woɓɓe maɓɓe. Ngam to wanyuki ki Allah wanyiɓe. Warti lawol siryotirki maako e duniyaaru. Noye ɗum wartata to o siryotiri e maɓɓe? Ɗum wartay bo umminɓe daga mayde. To ɗum hokki Allah ngoccitel burodi, nden fuu burodi koriɗum ɗum warti bo ɗum hokki ɗum Allah. To ɗum hokki Allah ɗaɗi lekki, nden lice maaki ma ngartiɗe maako. Raa misalu, lenyol Ibrahim, wato Yahudanko'en e nandi e lekki jaytunki ɗum aawi. Amma Allah itti goɗɗe lice maaki, o waddi lice kese daga lekki jaytunki ladde, o tiggiɗe to itti ɗen ton lice ɗen, ngam ɗe keɓa barka lekkikin ɗe mawnida e maaki. Onon yimɓe na Yahudanko'en, onon ngoni lice kese ɗen. Ngam non to on piyu gabare, mbi'on on ɓuri ɗen ton lice ɗe ɗum itti. To on gaɗi non, to on gejjutu, na onon jogi ɗaɗi lekkikin, amma ɗaɗi ɗin jogi on. On mbi'ay lice ɗen itta, ngam ɗum takkindiramin e lekkikin. Ɗum goonga, ɓe itta daga lekkikin, ngam ɓe koolaaki Allah. Amma an bo, a takka e lekkikin, ngam a hoolake Almasiihu. Ngam non, taa mawnin hoore, amma jooɗa nder kulol Allah. Ngam nde Allah itti ɗen ton lice lekki jaytun aawaaki, on nyuma onon ma o alay on. Ngam non, nyumu dow yidde Allah e monnere maako. Emo monnana ɓenɗon aluɓe tokkukimo, amma emo holla yidde maako. Taa waɗi ka hoolaakimo kanko kollo yidde. Amma taa waɗaayi non, amma ɗum ittete daga lekkikin. Nden ko Yahudanko'en ittaaɓe daga lekkikin, to ɓe nyamraayi yeeso e ciya hoolaaki Allah, o takkindiray ɓe lekkikin, ngam o waaway o fuɗɗita o takkindira ɓe maaki. Onon yimɓe na Yahudanko'en, onon ngoni bo lice ittaaɗe daga lekki jaytun puɗuki nder ladde, ɗe takkindira e lekki jaytun aawaaki. Na non Allah tagiri lekkikin. Nde ɗum non, ɗum saɗanta Allah, o fuɗɗita o so'a lice lekki jaytun aawaaki, ɗe o ittuno to maaki, o takkaɗe to maaki. Ɗo en nani, no Bulus hokkiri misaalu, dow annabi Ibrahim e taaniraaɓe muɗum Yahudanko'en, e lekki jaytun aawaaki, ko lekki leemu belki, e yimɓe na Yahudanko'en, kooliiɓe annabi Iisa, e lekki jaytun puɗuki to ladde, ko lekki leemu lammuki. Nder misaalu ɗum, annabi Ibrahim woni misaalu lekki jaytun aawaaki, ko lekki leemu belki, nden Yahudanko'en taaniraaɓe maako ngoni lice ɗen. Yimɓe na Yahudanko'en bo ngoni misaalu lice lekki jaytun puɗuki to ladde, ko bo lekki leemu lammuki. Ayaaje ɗe e mbanginana en no yimɓe na Yahudanko'en keɓiri kisndam daga hakke mu'en e barka annabi Ibrahim, laawol hoolaare maɓɓe dow annabi Iisa. Aya 13 yaaki 15 wi'i, joni mi metana onon yimɓe na Yahudanko'en. Nde mi lilaɗo to yimɓe na Yahudanko'en, mi fiyay gabare am dow kuugal ngal Allah hokkiyam mi waɗa. Ngam mi waɗa bandiraɓe am Yahudanko'en nana lawliru, non hisna woɓɓe maɓɓe. Ngam to wanyuki ki Allah wanyiɓe, warti laawol siryotirki maako e duniyaaru. Noye ɗum wartata to o siryotiri e maɓɓe? Ɗum wartay bo umminɓe daga mayde. Gada Bulus timmini metanki Yahudanko'en nder ayaaje ɗe janguɗen to gaɗa. Ɗo en nani, emo metana yimɓe na Yahudanko'en, kooliiɓe annabi Iisa. O wi'i, joni mi metana onon yimɓe na Yahudanko'en. Nde mi lilaɗo to yimɓe na Yahudanko'en, mi fiyay gabare am dow kuugal ngal Allah hokkiyam mi waɗa. Ngam mi waɗa bandiraɓe am Yahudanko'en nana lawliru, non hisna woɓɓe maɓɓe. En nani ɗo, Bulus e fiya gabare muɗum dow kuugal waajinanki yimɓe na Yahudanko'en habaru belɗum ngal Allah hokkimo o waɗa. O wi'i e non bandiraɓe maako Yahudanko'en to ngi'i yimɓe na Yahudanko'en kooliiɓe annabi Iisa e keɓa barka mama maɓɓe annabi Ibrahim, kamɓe bo kaanuɓe keɓa ɗum, Allah e wanyaɓe ngam ciya hoolaare maɓɓe dow annabi Iisa. Non waɗay ɓe nana lawliru, kamɓe ma ɓe koolo annabi Iisa,
gam ɓe keɓa kisnam daga hakke maɓɓe barka imanu maɓɓe ko hoolaare maɓɓe dow annabi Isa na gam ɓe taaniraaɓe annabi Ibrahim e ɓandu. Aya 15 wi'i gam to wanyuki ki Allah wanyiɓe warti laawol siryotirki maako e duniyaaru, noye ɗum wartata to o siryotiri e maɓɓe? Ɗum wartay bo umminɓe daga mayde. Gam non ɗo e tabbitinana en e barka imanu meɗen dow annabi Isa tan Allah jomirawo siryotirta e meɗen. Gam wala wongol laawol feere ngol Allah jomirawo siryotirta e ɓi Adama sai e barka imanu meɗen ko hoolaare meɗen dow annabi Isa tan. Gam non to Yahudanko'en ganyuɓe kolo annabi Isa ɓe Allah wanyi kolake annabi Isa, Allah jomirawo siryotiray e maɓɓe bo nonno o siryotirta e ko moye neɗɗo koliɗo annabi Isa. Bo nonno ayare nden wi'i ɗo gam to wanyuki ki Allah wanyiɓe warti laawol siryotirki maako e duniyaaru, noye ɗum wartata to o siryotiri e maɓɓe? Ɗum wartay bo umminɓe daga mayde. Ma'ana to Yahudanko'en ganyuɓe kolo annabi Isa nanduɓe lice jeytun ittaɗe paɗɗa kolake annabi Isa, Allah jomirawo siryotiray e maɓɓe. To non waɗi bo ɗum warti bo umminɓe daga mayde. Non ma ɗum e tabbitinana en gam hakke fuu enen ɓiɓɓe Adama en garti bo mayɓe yeeso Allah, amma fuu koliɗo annabi Isa heɓay yonki kesi tabbitittoki e Allah nder wuro muɗum ko aljanna ɗum ha abada. Aya 11 yaaki 13 wi'i to ɗum hokki Allah ngoccitel burodi nden fuu burodi koriɗum ɗum warti bo ɗum hokki ɗum Allah. To ɗum hokki Allah ɗaɗi lekki nden lice maaki ma gartiɗe maako. Raa misalu lenyol Ibrahim wato Yahudanko'en e nandi e lekki jaytunki ɗum aawi, amma Allah itti goɗɗe lice maaki o waddi lice kese daga lekki jaytunki ladde o tiggiɗe to itti ɗen ton lice ɗen gam ɗe keɓa barka lekkikin ɗe mawnida e maaki. Onon yimɓe na Yahudanko'en onon ngoni lice kese ɗen. Gam non to on piyu gabaare mbiyon on ɓuri ɗen ton lice ɗe ɗum itti. To on gaɗi non to on gejjutu na onon jogi ɗaɗi lekkikin amma ɗaɗi ɗin jogi on. En nani ɗo no Bulus hokkiri misalu dow annabi Ibrahim e taaniraaɓe muɗum Yahudanko'en e lekki jaytun awaaki ko lekki lemu belki. Yimɓe na Yahudanko'en bo koliɓe annabi Isa ngoni misalu lice lekki jaytun puɗuki to ladde ko bo lekki lemu lammuki. Bo nonno ayare nden wi'i ɗo raa misalu lenyol Ibrahim wato Yahudanko'en e nandi e lekki jaytunki ɗum aawi, amma Allah itti goɗɗe lice maaki o waddi lice kese daga lekki jaytunki ladde o tiggiɗe to itti ɗen ton lice ɗen gam ɗe keɓa barka lekkikin ɗe mawnida e maaki. Onon yimɓe na Yahudanko'en onon ngoni lice kese ɗen. Gam non to on piyu gabaare mbiyon on ɓuri ɗen ton lice ɗe ɗum itti. To on gaɗi non to on gejjutu na onon jogi ɗaɗi lekkikin amma ɗaɗi ɗin jogi on. Nder misalu ɗum annabi Ibrahim woni misalu lekki jaytun awaaki ko lekki lemu belki, nden Yahudanko'en taaniraaɓe maako ngoni lice ɗen. Ma'ana nde woɓɓe Yahudanko'en nganyi kolo annabi Isa kisnomo Allah liloyi sai o ittiɓe daga wartuki taaniraaɓe annabi Ibrahim ɓe goonga, bo nonno ɗum fe'irta lice lekki ɗum faɗɗa gam ciya imanu maɓɓe ko hoolaare maɓɓe dow annabi Isa kisnomo o liloyi. Nden yimɓe na Yahudanko'en koliɓe annabi Isa sai Allah jomirawo nder moƴƴere muɗum e yidde muɗum hawtiɓe annabi Ibrahim gam ɓe keɓa barka annabi Ibrahim. Wato bo nonno annabi Ibrahim holori Allah waɗi ko Allah yiɗi e non o warti aadilijo kulo Allah. Non ma e laawol hoolaare yimɓe na Yahudanko'en dow annabi Isa Allah jomirawo wartiri min aadili'en ɓiɓɓe aljanna. Aya 14 yaaki 22 wi'i on mbi'ay lice ɗen itta gam ɗum takkindiramin e lekkikin. Ɗum goonga ɓe itta daga lekkikin gam ɓe kolaaki Allah, amma an bo
atakka e lekkikin gam a hoolake almasiihu. Gam non taa mawnin hoore amma jooɗa nder kulol Allah. Gam nde Allah itti ɗen ton lice lekki jaytun aawaaki, on nyuma onon maa o alay on. Gam non nyumu dow yidde Allah e monnere maako, emo monnana ɓenɗon aluɓe tokkukimo, amma emo holla yidde maako. Taa waɗi ka hoolaakimo kanko kollo yidde, amma taa waɗaayi non, amma ɗum ittete daga lekkikin. Enen yimɓe naa Yahudanko'en kooliiɓe annabi Iisaa, haana piyen gabaare wiiki en ɓuri Yahudanko'en ɓe koolaaki annabi Iisaa. Amma ko Allah Joomiraawo yiɗi ngaɗen woni nyamren yeeso e imaanu meɗen dow annabi Iisaa, en gaɗa ko Allah yiɗi. Bo non no ayaaje ɗen waggini en ɗo wiiki, on mbi'ay lice ɗen itta gam ɗum takkindiramin e lekkikin. Ɗum goonga, ɓe itta daga lekkikin gam ɓe koolaaki Allah, amma an bo a takka e lekkikin gam a hoolake almasiihu. Gam non taa mawnin hoore amma jooɗa nder kulol Allah. Gam nde Allah itti ɗen ton lice lekki jaytun aawaaki, on nyuma onon maa o alay on. Gam non nyumu dow yidde Allah e monnere maako, emo monnana ɓenɗon aluɓe tokkukimo, amma emo holla yidde maako. Taa waɗi ka hoolaakimo kanko kollo yidde, amma taa waɗaayi non, amma ɗum ittete daga lekkikin. Ma'ana to enen ma en co'ake jonde nder ciya imaanu ko hoolaaki Allah, Allah Joomiraawo hiitoto en bo non no hiitori Yahudanko'en ganyuɓe koolo annabi Iisaa. Gam non enen kooliiɓe annabi Iisaa sey njooɗoɗen jonde kulol Allah, en gaɗa ko o yiɗi gam tabitoɗen nder barka maako bo annabi Ibrahim. Aya 23 yaaki 24 heñitiri e wiiki, nden ko Yahudanko'en ittaaɓe daga lekkikin to ɓe nyamraayi yeeso e ciya hoolaaki Allah, o takkindiray ɓe lekkikin gam o waaway o fuɗɗita o takkindira ɓe maaki. Onon yimɓe naa Yahudanko'en, onon goni bo lice ittaaɗe daga lekki jaytun puɗuki nder ladde ɗe takkindira e lekki jaytun aawaaki. Naa non Allah tagiri lekkikin, nde ɗum non ɗum saɗanta Allah o fuɗɗita o so'a lice lekki jaytun aawaaki ɗe o ittuno to maaki o takkaɗe to maaki. Waato bo non no ɗum saɗanaayi Allah henduki Yahudanko'en taaniraaɓe annabi Ibrahim e annabi Ibrahim gam ciya hoolaare maɓɓe, non ma ɗum saɗanta Allah o hiito en enen yimɓe naa Yahudanko'en kooliiɓe annabi Iisaa, to en ali imaanu meɗen ko to en ali hoolaaki annabi Iisaa. Bo non no aya 23 yaaki 24 wi'i, nden ko Yahudanko'en ittaaɓe daga lekkikin to ɓe nyamraayi yeeso e ciya hoolaaki Allah, o takkindiray ɓe lekkikin gam o waaway o fuɗɗita o takkindira ɓe maaki. Onon yimɓe naa Yahudanko'en, onon goni bo lice ittaaɗe daga lekki jaytun puɗuki nder ladde ɗe takkindira e lekki jaytun aawaaki. Naa non Allah tagiri lekkikin, nde ɗum non ɗum saɗanta Allah o fuɗɗita o so'a lice lekki jaytun aawaaki ɗe o ittuno to maaki o takkaɗe to maaki. Ɗo ma e tabbitinana en to Yahudanko'en ganyuɓe koolo annabi Iisaa tuubi koolake annabi Iisaa, Allah Joomiraawo nder yurmeende muɗum e moƴƴere muɗum o jaɓayɓe o wartira ɓe taaniraaɓe annabi Ibrahim ɓe goonga barka imaanu maɓɓe dow annabi Iisaa.